weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jaaɗulo to wuuro seeno to dey carak to seynimaji to monguel to guesela bamum soodi to winde jammi to hayre dayi to wuuro gujel kon takkusan juula ha to galle ceerno Boubou Pendo Sall to Likseba gorgol kon takkusan kadi juula ha to galle ceerno Djiby Dawoud Sall to Liksebe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie duwana mo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima tonnuji kewɗi maaro tawi ko maaro fornarkodira leydi he ko rawani lawol ɗum noon ɓe nangui ɗum koye nder région ngaji tati tawtiɗi e nder leydi he to leydi Sénégal hewɓe tawi ko jeeyanoɓe laamu Macky Sall ɓe hen nanggama nana coka heddiɓe e hewɓe kay mbaɗama ko wiyete bracelet électronique woni diawo électronique ɗeɗo saaha ha joni to leydi Sénégal waɗama tigui mandat damene on biyeteɗo Mamadou Gueye gonnoɗo directeur domaine cakkitiɗo kay e saaha laamu Macky Sall to leydi mbaɗi biteɗo Sonama Makaji ko ancien ministre de la santé ko expert comptable e oɗo saaha joni on mama directeur général ko fati min do tawi ko min taw min dora mo lulu emo gonko to kala toli kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Bocca habruji men jolam jaɓeri ma jaa ha to leydi Palestine to leydi Iran to leydi Ukraine bisimilla mon ketki hotodirte joni piren pacciren Ceerno Siley Mboup ko gorko mo Yacine Lakke ko joom gandal memotongal gandal jirtogal guite tawi kadi ko gandal jaadugal e nunɗal Ceerno Siley Mboup ene yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ɓen yawɓe fukkade ɓe ndiyameji mumen moƴƴani Ceerno Siley Mboup ene yaran ɓen wonduɓe dabruji weddaɓe korte ɓen ɓe arsigaji men kippi kala Ceerno Siley Mboup an joguiɗo suddiɓe ɗiɗo ha suddiɓe tata tawi hen suuduɗa yitotako hoorema so tawi a jokkodiri e makko joni mbiya alhamdulillah Ceerno Siley Mboup ene yawrani ɓen wonduɓe prostate fiɗaɓe wonduɓe sopisa Ceerno Siley Mboup kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde jokkotirta e makko e oɗo numéro e oɗo saaha hande mo kalten omo tawe to Yacine Lakke Ceerno Siley Mboup numéro mum téléphone appel e numéro makko WhatsApp kala ko 00 221 77 651 52 29 mbiɗen 77 651 52 29 ko numéro makko appel kadi ko numéro makko WhatsApp Ceerno Souleymane Mboup en andina dendagal kilne makko kadi e kala saaha mo heewi yaade ha toon to leydi Gambie aset paaɗo so Allah hoddirima o yetta toon to leydi Gambie to nokku biteɗo Birkama ha to wiyete Mankaji kala e to wiyete Bansanga Ceerno Siley Mboup mbiɗen kala jiɗɗo hebde ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 651 52 29 Ceerno Siley Mboup kollaɓɗo reedu kommalaɗo wune mbadden dando faade makko salade aadi ɓuuri fittude aadi Ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo adunira jani weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV Ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓade leɗɗe jadinde ɓalawale danawal kala Ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men jippiɓe leecce kala Ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji yara ɓe wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli musoje ɓalli ƴakkoji kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yara ɓe wonduɓe prostate Ceerno Amadou Tidiane Diallo e wittoje makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac hay sinno estomac ma ko ala ko heddino kay so wona aɗa haɗa ñamde gueɗe kewɗe yarde gueɗe kewɗe son jokkodiri e balle tati mbatta ñamde yarde kala ko jiɗɗa
ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ma melga wuro jinne jooɗo sahaa mo tawi to noktor lamorgo gendi Mauritanie kala jiɗɗo jokkodirde makko to Mauritanie mbatta ko 00 222 46 94 21 91 ko numéro makko appel kadi numéro am waɗi WhatsApp aɗa wawi jokkodirde makko kadi banggue WhatsApp numéro makko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mo 77 714 94 15 ceerno Amadou Tijani Diallo gam heɓitande tawateɓe la polpolal dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana Mauritanie kala ene tawe ɗon ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 00 221 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo ko labɗo reedu kommalaɗo woni mbadden dando faade makko taare ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto Marsibou Bessa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Talla e gardogola Ceerno Makki Muntaga Talla kame Ceerno Seydou Nourou Talla gardiɗo imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Talla Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Talla kodduɗala kettinangala fannu jangin alquranil karim français anglais informatique kami éducation de base e nder leydi Sénégal hay bawal leydi ndi Sénégal kala Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall en udditi dewɗum ha yaaji en udditani ɓen jinnaɓe yiɗɓe windide suka men ndele jooɗoytuɗale janga alquranil karim walla français anglais informatique hay fannuji goɗɗi kala aɓe katojini e duuɓi joyya ha duuɓi sappo e joyya e ballal jomiraɗo sukore en alquranil karim tawtoɗa kay fannuji goɗɗi kala
dara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall udditi diwnu ha yaaji ngam binditagola ko fate cours de vacances onon jinnaɓe wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi ndi kala jiɗɓe windide suka men beele jangga alqouranil karim e nehdi e fannuji goɗɗi kala dara bonnouro gila go lewru sien udditi demude moma ko fate binditagola bisimilla mon gila heewani dara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall kuddudal keptinangala e nder leydi Sénégal hay gouvernement leydi Sénégal ngal duɗal noon ɓen ɗiɗi kala ɗe tawe e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal so tawi noon kuddudal rewɓe ngala tawete koto Sicap Liberté 3 villa 17 78 B so tawi noon kuddudal worɓe ngala tawete koto cité Dubaï Almadi D e nder Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal sa yiɗi jokkodire tongoɗe mbatta ko 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 walla mbaɗa 78 149 44 31 musidɓe tedduɓe bisimilla moon duɗal bonnouru udditide woni ha yaaji wonde yiɓe windide ɓiɓe mum guila e cours de vacances ha ɓen aroɓe jooɗade e ngal duɗal bonnouru kettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e talata sappo e jeeɗiɗi lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi habruji mon e ɗemgal pular e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue natte ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabruji men koto leydi Mauritanie puɗoɗen police noktot halfinaɓe kay ko fate haɓade ɗanne ɗe ndewani lawol e haɓade trafic des migrants ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti réseau molonteɗo Allah dartanoɗo kay fewnude kayitaji fenade guila visa ji kay gam nawde yimɓe caggal leydi réseau o noon ɓe kolliri ko fedde nde sagataɓe jeegoma tawi hen nayo ko Mauritanaɓe ɗiɗo heddiɓe noon ko hoɓɓe ɓe jeeyaka e nder leydi he ɓe kolliri noon kala jinnoɗo kay deɗɗo kay mo pewnanta ɗin kayitaji fenade nawde ɗum caggal leydi jomum heewi yobde kay ko temedde jeetati ujunere ha million ko ɗum woni koɓe keewi yobde ɓe pewnan ɗum visa tawi ko visa fenade kanko fedde nde noon ardi fedde nde mawɗo réseau o ko Mauritanie najo jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeetati woni 1978 e nder leegal liksare ngala noktot on nangga ɗon koye nder galle makko to Tavrak Zeynam o tawrama toon noon passeport uji tawi kadi passeport uji joyyi tawi ko passeport uji leyɗe Afrique ɗe jiiɗa cirola wondude ordinateur wondude imprimante goto e kaɓɓirɗo goɗɗe kay taw ko pewnirteɗe kayitaji wondude tampon ngaji kewɗi tawi kadi ko kasiji entrée kayite kasiji sorti kala kewɗi waɗede kay so jomum jippima e bowalla walla sene naata e frontiére leydi kon kanko mawɗo réseau noon e complice aji makko joyo kamɓe kala e oɗo saaha joni ɓene coka e mbadi garde à vue enquête o no jokki hen ko adi kay koɓe ɓennine to galle mawɗo to dendagal matériel noon tawat ɗon kala police o waɗi ɗum saisi ko guila ñande alet noon ɓennuɗo ko guila nen ɓe nangga e nder Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen altine hanki sappo e jeegom lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi to siège fond de l'OPEP pour le développement international joɗinoma kay joɗinoma toon noon batu manggu no feewi taw kadi ko batu ngo au niveau ko fati kay e yidde ɗoftude e nder batu hen nene ɓe kolliri tigui ko yidde ɗoftude leydi Mauritanie no ƴellitiri koye ndin ngun batu noon hoorejo tawi ko hoorejo kawtal kawtal bogne islamique woni président du groupe des banques islamiques de développement arabe ɓe kolliri tigui e dow inde fedde nde kay wonde kay nde o ardi nde ɓe pelliti ɓe kawri kay ɓe jaltina fodde milliard ɗiɗi tawi ko haalis dollar américain faade leydi Mauritanie tawi ko yidde ɗoftude leydi Mauritanie no ɓeydi ƴellitirade kay hano hannirtini ɗina haalisaji ɗon ɓe kolliri Mauritanie heɓata ɗum ko tugge 2026 ha yetto kay 2031
maɓe dusɓe kolliri maɓe dus leydi Mauritanie noon no fewi guila e banggue projet ji ha to banggue financement kala ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen direction générale des douanes ɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima maaro heew kono fewi tawi ko nar ko nder leydi Mauritanie e nder région ngaji tati koye tawi koye mbadi forta ɗina maaroji natiri leydi ndi maaro ko noon yiita koye nder ɗiɗo région ngaji woni koto Guidi Maga woni to Gorgol e to Brakna ɓe kolliri noon kene ɓuuri 130 tonnes maaro ko ɗum tigui woni koɓe tetti kay walla koɓe jiiti oɗo saaha joni hono brigade de douane mo Guidi Maga kañum yiiɗi teɓade ko 23 tonnes maaro ɗum noon 20 tawi noon ko brigade de douane mo Brakna ɓen kolliri jiiti kay 14 tonnes maaro tonnes maaro hen tonnuji ɗiɗi noon ɓe nangui ɗum koye bus transport hakkude e Boggue feede Alega tonnuji ɗiɗi koye nder dépôt goto ɓe nangui ɗum toon wuuro witego Chagara brigade de douane ɓe Gorgol kañumen kolliri heeɓima 5 tonnes woni tonnuji 5 maaro ɗina tonnuji 5 maaro noon ɓe kolli ɗum tigui ɓe kolliri ɓe nangui ɗum koye nder galle goto ɓe tawi kadi ko ɓen joom maaroji ɗi ene juppiti ɗin maaroji yidde lowtu ɗum kay sakuji tawa ko sakuji badɗi logo woni dialogal leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gouverneur région de Tirizimour ene tawe to rewo leydi ndi hono biyeteɗo Tayyeb Wul Mohamed Mahmoud holliri tigui wonde docteur eɓe gollotoɓe toon to Zoyrat mbawi kay e oɗo saaha joni yiitude yiitiɓe cellani tawi ko wontuɓe oɗo rafi biyeteɗo Denga o haali ɗum noon koye saaha kay koye saahaɓe gonno e Rouma tawi ko Rouma woni campagne haɓade ko fati e ɓowɗi e nder wuuro Zoyrat ko nden tigui o situɗiɗen konngudi o erima noon ɓesgu Tirizimour naɓe no didorno ha tengti noon kadi e Zoyrat naɓe ɓeydoto tigui rentade kala leltoɗo kay nde tinnoto diilo harkille mum woni Fabio mom Deng noon rafi Deng noon kono annama paale dismini ko ɓowɗi gadata ɗum kono ɓowɗi ɗi ko ɗina ɓowɗi ɓuuri musde ɓuuri kadi rafi ɓuuri musde e rafi paali gandaɗo ha joni ko leydi Mauritanie kedoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinade ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu kanko e jago nando makko tawi ko jagorgal kalfinade ko fate jangde ɓe bindi note circulaire kayit kay on kayit noon on circulaire wonde kay tawi ko kayida faade dendagal gouverneur uji diwan taw diwan uji tawteɗi nder leydi ndi kala horlide kay wonde ko interdit yimɓe kay wadde tigui moɓodiral mumen woni tigui yimɓe darade woni ko wiyete rassemblement yesso centre uji tawi ko kawguel to watte kawguel baccalauréat to yimɓe kewi yubbinde guel ɗon kala centre uji kay o holliri wadde ɗon moɓolel kay ɗum ɗon ko interdit ko noon kadi e nder kayidi en holliri kay wonde saaha baccalauréat kala kay élève walla étudiant jiiɗaɗo kay nanggaɗo nder classe ne jogui téléphone mum ɗum ko interdit kala nanguiraɗo téléphone muɗum yo addu kay oɗo saaha kay ne wayno jomum koko riwete koko haɗete wadde guel ɗo kawguel ni ene teska noon e yogayde kuji nder leydi Mauritanie e kala saaha kay ɓen jinnaɓe addoɓe sukaɓe mumen wadde kawguel baccalauréat yogay mabɓe ne kewi kay ñallude joɗade sara ɗiɗon centre uji ñalla ɗon joɗade guila subaka ha hiira hande sukaɓe mumen jalti kala mbawa hodde mumen hitande hikka nde noon ɓe kolliri ɗum ɗon ko interdit ko ɗon kadi téléphone e nder kay wonande baɗo kawguel kala tawraɗo kay téléphone e nder classe yo andu jomum kay waynodiri ha laaɓi e kawguel mum baccalauréat sen numima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena alhaali ko fati kay boowal dokkornagal ko fati e magol palais de justice Pikine Guédiawaye ngal on alhaali ɗon ha joni kay ene wayno gasani yuppude kay ko woni e nder sasa mum e nder eɗen gandi kay gonnoɗo eɗen gandi gonnoɗo ministre de la justice e saaha laamu Macky Sall hono biteɗo Ismaïla Madior Fall nana sengana kay ko wiyete Diawo tawi kadi ko Diawo électronique woni ko wiyete bracelet électronique tawi kadi o tuuma ko mbuñaari kewndi no feewi ko noon kadi entrepreneur biteɗo Cheikh Gueye wondude ancien directeur de construction to ministère de la justice biteɗo Mohamed Anas El Bachir kamɓe kala ɓeɗa cegana ko wayno ɓeɗa cegana kay ko wiyete Diawe tawi ko Diawe électronique woni bracelet électronique jande libération holli talata hande o 17 lewru juin wonde yimɓe nayo woɗɓe kay jeeyaɓe jeenoɓe e laamu kilngu kañumen kadi oɗo saaha joni mbaɗama inculpé woni juuɗe mumen moddinama hen tumama tawama tigui ena moddi e oɗon alhaali kamɓe ena kala noon ɓe tafanama kamɓe Diawo Diawe électronique ɓen goni noon hono biteɗo Mamboy Diawo on ko ancien directeur de domaine
tafanama jaw mum senganama e koyngal ko non kadi Abdoulaye Sy ko ancien DAGE to ministère de justice tafanama jaw mum gonnoɗo ancien chef de bureau de domaine ko non kadi tafanama jaw mum e goɗɗo kadi gonnoɗo ancien chef de bureau de cadastre mo Guédiawaye kañum horumo ɗo saaha joni nana segana jaw mum ɓeɗo kala noon tafanaɓe logganaɓe ɗeɗo jawe électronique kay woni bracelet électronique so neɗɗo kala kay so neɗɗo habbanama gona jawo noon ko tigi woni ko wiyete mbaɗi sous contrôle judiciaire saabu kala to mbawɗa wonde kay justice on ne andi kala to keɗɗa e mouvement kala ne andi to mbawɗa wonde to mbawɗa hedde kala ko noon kadi ɓe kolliri hono biyeteɗo Mamadou Gueye gonnoɗo directeur domaine ko woni directeur domaine sakkeɗa e laamu Macky Sall on e hoore mum e oɗo saaha joni mo wurani mo tawetaki nder leydi hen koko waɗa ko wiyete mandat d'amener woni tigui kala to wawi yeedo yo nanggue wartire e nder leydi hen ñawore fawe dow makko tawi kadi ko digga namdi ɗuma ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Yombel Yombel to nokku legal bitengal Darussalam 5 ne tawe ndera Yombel to Dakar koko yurmini hamni wando toon ñande aseta ɓennuɗo ko bebbeyela gorele biyetenogel Ibrahima Ba engel yarano hitande feccere kañum tigui tawano hoore mum e nder pan ndiyam koyɗe ɗe ene goni boowal ngel wondani e wonki maggela nene makko noon wiyete ko Adama Ba jeeyati ko guinenajo ko binda noon o liggodno ko nder galle goto tawi ko biteɗo Malamina Ndoy ko mécanicien ko nder galle mum o windino kanko yummiraɗo o noon o sa kay o wonno e golle makko walla wonno dana ko ɗon tigui beyel makko ummi tigui to dani no woni fijji laddi kay ha e nokku to heewi lawƴude walla wuppude lonnude comci ɗo ko ɗon tigui pañ ndiyam ne wonno ɗon laddi noon mataw yiiɗi nadde nder pañ ndiyam ko hoore nde tan naati koyɗe ene woni boowal tuggue dadorde fay koyɗe keedi boowal ko ɗon tigui ngeela bibbeyel wasi fittandu muɗum caggal ɗum noon kanko yummiraɗo nde o ummi kay ƴewde bibbeyel ngel o tawi ɗum tigui e nder on pan ndiyam o sikki dillata dalata o sikki ko faɗɗi o rondi ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade o nawi ɗum to hôpital nden docteur ɓe jettima noon yettima ngel noon kolliri tigui wonde ngel ardani e fittandu makkel hono mbiteɗo Mamma Lamina Doy patron debbo gollotoɗo wondude goɗɗo ne wiye Mamadou Boya Ba kañumen tigui jeeyi ha to police légal to mbawi tigui déclaré toon police noon udditi hen losgoji mum nden procureur tiɗi noon yamiri tigui goski bebbeyel ngel nde watte tigui morgo ha autopsie waɗe hen beele kayne laaɓa ceera so tawi bebbeyel ngel koko yooli ɓaasi fittani mum tawi walla tawi hol goɗɗum ene suuri caggal ndeɗon mayde oɗo saaha kam koye autopsie tigui fada ha joni habaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal mbaɗen taɓal nden ha to leydi Gambie jaɓoɗen ko musidɗo men Kodda Nene Abouba Capital FM Koddeɗo Abouba a salminama. eyyi ko noon tigui caggal nde tabital pulago mo leydi meɗen ete Gambie noddi pottotiral mangal ɗo to wiyete Jara Soma notitima ɗum fulɓe e hoddiɓe ɗum kala ngam tan wawde tigui rigui ƴellidde pinal fulɓe no hanirta ni enete ene wayno hoorejo leydi ndi président Adama Barrow e jaborde muɗumen ete kala mbawi notitade nguɗo noddago kanko noon gardiɗo tabital pulago mo leydi meɗen ete Gambie woni Sidi Dem o holliri belamma makko mawɗo fewde tan e fulɓe ɓe no notitiri ngoɗo noddago o holliri kadi fulɓe ɓe yoɓe jaggodir ɓe jiide yumma ɓe jiida baaba ɓe ganda kadi ko kamɓe fof goni gotumenete o wi kanko noon Sidi Dem o weltima belamma mawɗo caggal tan nde yimɓe ɓe fof mbawi arde notade mo ha kadi ene tawa hen hoorejo leydi ndi e jaborde muɗumen te kala Sékou Mballo ene jeeya e wajotoɓe hoorejo leydi ndi président Adama Barrow o holliri ɗum ɗo de ko belamma mawɗo fewde e tabital pulago mo leydi meɗen ete Gambie kono kadi fewde e Sidi Dem e yaadiɓe muɗumen te kala saabu ɗum ɗo ma hollir fulɓe ene jogui pinal taw kadi ko pinal jangal taw kadi ko pinal ganduɗa kala jiiɗo ɗum weltoto o holliri kadi président Adama Barrow no yiiri ɗum ɗo nini ene wayno weltima no feewi saabu ɗum yiidon ko wiite ko fina tawa mo ganduɗa wayri yiide ɗum no feewi kadi fulɓe hewɓe ngari kadi tawtorama ummiɓe Sénégal e leyɗele goɗɗe kono kadi hoddiɓe fulɓe ko wayno joolaɓe sarankulleɓe e soosɓe e leƴƴi kala ngari notitade ɗumenete ɗo e Jara Soma Kodda Nene Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Jara Soma.
koddo nene Abouba golle ma jooɗi peewi ka takkusan juulama ha to galle mamma Kande toon to gambi habaruji men demgal Pulaar to leydi Mali paaɗina to leydi Mali biteɗo Somana makkaji ko neɗɗo jiɗaɗo no fewi kortinaɗo koolaɗo no fewi ha tenti noon e fannu comptabilité mo leydi Mali o meeɗino wonde jaagogal kafinagal ko fate cellal ɓalli leydi Mali o jeeya noon ko jeeya koto wuuro wiyetengo Banamba jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e nayyi ko kanko de ko expert comptable ko kanko oɗo saaha joni noma ordina o waɗa directeur général des mines tawi ko oɗo minuji ɗiɗi hono mina biteɗo Lullu e min goɗɗo ene wiye Kunkoto ɗo minuji ɗi noon ko kanko tigui artina ɗum e oɗo saaha joni siftinde noon ko wonno jagorgal kafinaga ko fate cellal aadi ko avril 2012 ha yetti septembre 2013 ko nden wonno ministre de la santé ono mama noon e oɗo saaha joni kay podidal mo société canadien tawi ko dillannoɗo ko fate or woni kay e poɗe nduri hakkude mum e ñawoje hakkude mum e laamu leydi Mali e oɗo saaha joni laamu leydi Mali ngu laamu transition ngu yiiɗi kay ko dendagal minuji doore ɗi kala nde wawa tigui hettade ha laaɓa e jimadi e laamu leydi Mali ha joni ko leydi Mali keɗoɗen fama woni forces armées ko malienne holliri tigui wonde ɓe mbaddi holliri tigui wonde ɓe nangodiri e pelle joguitiɓe e nder falde Kidala ɓe kolliri noon wonde ɓe mbari hewɓe kay tawi ko jeeyaɓe ɗen pelle ɓen pelle tawi kadi ko pelle joguitiɓe tawi ko commande uji groupe aji kañum e garno ɗino groupe aji addunoɓe mawɓe hewɓe kay e mawɓe ɗino groupe aji tawi ko groupe aji joguitiɓe woni groupe armé terroriste ɓe mbawi folde hewɓe e mabɓe ɓe kolliri noon ɓe kutorima laaɗe diwoje e mbadi kay renfort wawde kay bombardude e nokkuji kewɗi tawi kadi ko kanguji terroriste uji en ɓen tawi ko pelle cebbitiɗi ɗum noon koto rewo to rewo leydi ndi e région de Kidala opération ngaji noon opération ngaji ɗi ɓe kolliri tigui wonde Nguli Diaw mbaɗi kadi gartam no fewi wonande kamɓe fama ɓe kolliri noon wonde kay ɓe diwti kadi embuscade woni tigui jeeje mo tigui ɓen pelle joguitiɓe jinno wadde koni koɓe so sara nokku wuuro wiyetengo Aguila Hota ɓe mbaɗi toon sagataɓe joguitiɓe hewɓe no fewi tawi ko jeeyaɓe e ndeɗo fedde witende FLA woni front de libération de l'Azawad e nder yimɓe FLA noon waraɓe toon to Aguila Hota ene tawe hen ɗum tawi kadi ko isum biteɗo Al Gabasa aga Intala ene tawe hen kadi ono ancien capitaine fama tawi ko dogɗone désertine ummi kay armé eɗo saaha joni tawtoye FLA en tawtoye tigui FLA biteɗo Sagdou ene tawe hen kadi commandant FLA dowlude no fewi biteɗo Issoufi aga Buggu aga Bougara ene ko on noon ko tigui tawe hen ene tawe hen kadi ɓe mbi on noon wara ko sara wara ko guila ñande aljuma sappo e tati lewru juin on e garmi garaji ɗi kadi ɓe kolliri e garmi taw wara ko hakkude Akel Okko hakkude mum e to wiite Kidala fama holliri kadi wari hen kadi ɓe kolliri mari en gay ko kolli kewɗi no fewi tawi ko ardinoɓe kay tambinoɓe woni front de libération de l'Azawad hewɓe no fewi ko wayno kay ko wayno biteɗo Hassan Ayballa e biteɗo Issoufou aga Bougara e biteɗo Baye aga Bakana e biteɗo Miya aga Sakig e Oumar aga Biya ɓeɗo kala fama holliri itti pittali mabɓe e ɗiɗona garmi garaji ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar dongre Afrique jabɓoɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj a salminama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV haɓuɗu men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi hono Mali to dey ene wayno ko kaldigal woni kay e waɗede e oɗo saaha ngam ɓen civil en jaggoroɓe guila avril ujunaji ɗe nogas e nayyi mata kay ma mbaw kay wawde heɓde koye men ɗum waɗi noon guila alatare ɓennuɗo ɗo ko ene wayno de koye kaldigal wona ngam wiide wonde kay ma markade yoga e ɓen hewɓe e civil aji en nangoɗoɓe otoyaji kay guila avril ujunaji ɗiɗi e nogas nayi mate kay ma mbaw heɓde koye mumen Côte d'Ivoire jagorgal ko fatti kadi ya garta woni transport bayini ñande alatare sappo e joyi lewru korse ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi ngam dartinde kala ko wiyete taw kadi ko ya garta ko fatti ko entreprise e nodduteɗo hono mégabat ɗum noon ko e nder
ɗum noon tawata ko jigo ene wawi nawde ma capantati e joyi tawata ko oto jahannoɗo ɗum noon wawi kadi caggal kadi nde waɗi tawata ko accident ha waɗi kadi kono mayɓe kadi goni hen tawata ko kadi ko e nder ko addi kadi ndeɓe teƴande ɗum mbi noon e oɗo saaha joni aɗa sago ɗum darto mate kay aɗum wawa kadi kono rewtinede kono lawol ɗo ene wayno ko leydi kono Benin ene jogui kulihuli mawɗi dey ko fati kay e gonka ko wiyete kono Moyen Orient ko e ɗum noon tawgal ko tawgal ko caɗele gonɗe toon ɗe ɗen tension ngaji gonɗi ɗon ni caggal kadi ɓe mbaɗi goɗɗon bayyinako ñande aletare 15 lewru korte ujunaji ɗe nogas e joyyi taw ko gouvernement mo leydi kono Benin ene wawi kadi noddi kay e wonde ɗin partiji kadi baɗoji ɗen gueɗe kadi nde gartata kadi taw kadi koye e nder lawol poccugol ɗum noon mbasa kadi kono jañude taw kadi ko oɗo ɗo conflit mo ganduɗa ala kadi haydara ala ko addata wona hono caɗele ɗo ko RDC Congo ene wande ko laamu ngu wawi kadi won kañumde wiide wonde ene wayno dey taw kadi ko toɓoji bonno toɗɗi ha waɗi hono bonni waɗi accident uji woni ɗiɗon ene wayno dey fodde noon 70 taw kadi ko neɗɗo wawi hono ruttade e jomum fodde kay temedere kadi ɓen kadi ko majjuɓe cuwata hono yitu taw e nder ɓen kadi ko 49 taw kadi ko ɓen kadi yiitaɓe toon to province takude Équateur to banggue rewo ɓajango banggue hirnangue kono leydi ndi ɗum noon ma won kadi laaɗe tati tawata ko juuɗe toon to Tumba ɗum noon e nder taw kadi ko ɗiɗon keneli bonni e wonno ko ñande Allah baare ɗum noon ɓenuɗo kadi e temedere e yimɓe jeeɗuɗo kadi ko ɓen tawata ko ɗannotonoɓe taw kadi ko ɓen de ha hande kadi jiitaka taw wonande e wiide tawata ko jawgal tawata ko ndendiri e jaccingol wi noon ma won 50 tawata ko neɗɗo taw kadi ko ɓen dandama e oɗo jaawiya baɗɗo toon Kali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji ko commerçant dogo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle Chérifa Amadou to Thilone ko takkusan juula ha to dulal ceerno Mahamadou Jawada to Thilone ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi Palestine paɗen talata hande o kadi ko habni ɗum tigui woni ko waɗi toon to Gaza ko fondation goto tawi kadi on fondation ko dowlaji dilɗi Amérique wondude Israël kañumen financata on fondation woni tigui ONG kono ɗe feccirde e nguura kay nde Palestine naɓe Gaza naɓe hewɓe kay ɓabbiti toon to Khan Younes yidde kay ƴeewoyde balle e nguura ko ɗon tigui ɓe pella tawi kadi ko koninkoɓe leydi Israël wondude dornaji men kañumen joorema bom pettoje wondude e kuure ko famdi kala 50 neɗɗo wasi hen fittani mum kene ɓuura temedde ɗiɗi neɗɗo kadi ɗum woni ko barmi hen ONG noon wiyete ko GHF hono no holliri kay hono no holliri kay système de défense Hamas toon e nder Palestine koto leydi Iran paɗen laamu leydi Israël holliri tigui wonde ɓe bombardi talata hande o kadi ɓe bombardi leydi Iran tawi ko site uji militaire ɓe toɓɓi e nder bombardement ɓe kolliri kadi kamɓe Israël naaɓe ɓe piitima hen becce kadi yoɓade fittandu goto e ɓen tawi kadi ko wiyama martabuji towɗi woni au grade biyetenoɗo Ali Sadmani on ɓe joɓima fittade mum Israël kañumne holliri Israël kadi holliri kala dictateur Iran kay to wawi wonde kala maɓe mbaɗ feere haaɓe jiitata woni ɓe itta e fittade mum tawi ko bomboje ɓe ittata fittade mum Benyamin Netanyahu gardiɗo leydi Israël o holliri kay so wona kay ɓe jooɓi fittade oɗo biyeteɗo Layatullah Ali Khamenei so wona taw ko chef religieux gardiɗo leydi ndi guila hitande 1990 guila nden kay so tawi ɓe ittani fittade makko o holliri tigui wonde guerre hakkude Israël e Iran jogorani dartade ko konngudi Benyamin Netanyahu laamo leydi Iran kañumen ɓe kolliri ñalawma hande o wonde kay ɓe bombardi ɓe nokkuji kewɗi jamma hanki o ɓe bonni ko situji ɗiɗi ɓe memi situji ɗiɗi taw ko centre de renseignement koni koɓe leydi Israël ɓe mbawi bombarde ɗum bombardugol musgol no fewi leydi Ukraine paɗena koni koɓe leydi Russie kañumen ne mbaɗi bombardement jamma altine hanki fayi wendoga talata
hande bombardement musdido Kiev woni lamorgo leydi Ukraine ko famdi kala sappo ina neddo mbasi hen pittali men yimbe hewbe kadi barmi hen musibbe tedduɓe kasi ha laabi cere ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e demgal pular ɗo e sawto he ko musidɗo mon sehli mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue net heɓosojo ko Saydou Abouba so tawi ko leydi Gambie ko kodde nene Abouba capital FM so tawi ko wimede Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbocco ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on